أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بندرا بجول بأمين بيؤن، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من شلمن أن من جوريمون من ياقلمون أن الله جود بل من جود بطن إن شلمن يشارن من جنار من شر من شر أحمد جان ألفا محمد سليب بائد جود دي مكتو إلا قل مئدن كل انكار قل مكتو سامس شر من شلمن من جوريمام من ياقلمون أن الله جود بل من جود بطن إن الله كدرك كتمارون تنب اسم ما هنقو قول انغورنا ما توقع لندار الله ويكو بردم يوالد بحرمة الرسول إن غني هاندي أن يلوم مئن الأربع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم. مسلم مثل ما أنت قوتي أكو تعلم من داكو. نعم. مسلم مثل ما مدن دانغ البندرات أم بيلا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. نعم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نعم. مسلم نعم وتعلم من دانغو. نعم. مسلم مثل ما مدن دانغ الجود فوف. نعم. ما ينهى صوته أو نعم يكدي له صوته أو نعم فوق مثال مثلا مامو دوم نعم دعوانا من دون دامي أو نعم يهوب تدين مين أمارة دين ناقل جود فوي الله حكم كنا نفدم أدون الآخر نعم يوالا بركة بس مودوم نعم لأن جهان بس هو الله حكم رون تند نعم بس مودوم رون تدم غورن رون تدم غير أنوري نعم مالهين بس هو كاري نعم كدي له يوالا حكم بس هو نعم كبري أود أيها الشاري نعم بجاهنا بنصه عليه صاحبه نعم وانشل منا مكاتوري وانشل منا مكاد كاتوري نعم sabu bayru ndiral ndialdo ndiafo do njida ami wayrani nam min nakare ko non woni no ngayirmi wayrirde on de sabu no ne tawno sagu joldu be lana fof ko jeng doydi ena fondeni sagu on sagu o sabu dina l'islamo nam ko ganduden her fa mataba nam ko njejjedde he ciftinoro den nam e njida wayru dum neddo ngura mudum wala fayda mudum wala malal mudum wala mojjere mudum wala fayda mu e daraja mum hanani yebadi dum en kana ye baadi o do diina ko o do diina woni malal men woni faayidi ma eden woni daraaji ma eden kala ko jaggu den ko na o do diina wala ko parnoode den ko na o do diina en jagge laaju bo do en jabbani mer e batte ala ko na fara jor do jaafu den bayrundira ngal wadi ka tudi wona e sagoji ma eden jor don kadi jaafu do bar nyaagi onon yaafu ya e onon bandiraabe kadi heblani noobe daaka ene jogori yaade fodde khabaru ummori dum en dakar e hoore mudum taw ko bisngu cherno yettini mi yettinino on e radio he wala e communiqueji he kono en kalaano dum e jewte meden hono deedo yetti mamme wonde lamugu newna ni cheikh ahmadou tidiane yo daaka wadi lamugu newna ni cheikh ahmadou tidiane yo daaka wadi haddeji badeno di fof gede de fof limtanoma hen daaka le bino jacculi sede kono lamu ngu felliti yamiri cherno yo wat no habru bem be biri do no habru bem be biri be mbi joni lamu ngu yode be kabrim re lamu ngu en arifon accidde gelliddi daaka yo wade e kongudu mabbe deftanmi jarani ko ma raw ende mabbe mbada holibe min so mi yama teb mi yama be teb kono wona ni tan fami mbi lamugo dakkundir e charno dacciti dum yo waddaka kon non sardi taw ko e der senegal tan kala gondo e senegal yami rama yo ya jiddo yaadi yo ya kala non gondo ciagal senegal woto ar gondo e der senegal yo ya sen hatta en hawran dum mu ala e der senegal ala hen ala ndi do leedi ala ndi do leedi ala ndi do leedi fodde habru be no biiri ko ni be mbi gondo e der senegal yami rama daaka o yami rama en wada sagal mabbe yab e sagal de be ban cerno mu ala non e der leydi he won kam wiaka yo ar ya on bandira be no min ko defsinan mi hen ko kongulam wasiyam hakkunde e modon yidde wot hada yide yidde wot hada yide so tawi gondo kongol faawama hen ko wonno sabu Allah en laado mudum en cikkano ni en de men noke dum do hay won be dorto be cikkano en danya wadde daaka sabu ko haddinde mawnde ko yamrore mawnde kadi ngojja mawdo ko sokala mawdo ko enen ni ponno soklan dum ko yamare ala ko haliko di
kono joni on baade wiyama wonbe e der Senegal be en tan yonga yongar wonbe cagal sen baabe wor ngar neddo non waddo to ngologu yelwi en hetriya ton hadi Daaka arde sa so Allah wadi jarabe himmima ha hetruyi ton laamu jolni kugal gorgal wi hankari foron ceruji uddama welima lorla lorla bisuma koya koyna bisuma ada ci gagne male tor ha gagne male ada nyaata ru nyamale ndena koy mandi dum ndene koy modon de do gede so hadinde wadi laamu wadi lural wadi acce mena jam go pelural bandirabe go pelural go pe yidde go pe tidde koy wiide Daaka jogor wadi to nogas jewle jegom mbada tacci hande mi heturu ya ton miida lutede odo Daaka ma bone lutega gaccagal ma han tay go dum jaruda wona Allah jaruda abu on burani yimbe be fofu yidde Daaka hay gor buran goddo yidde Daaka gor fo sindo ko sago mudum ya a fami kon non baata ngari wonti lor wonti semmu en dañi kam wada makam hay sindo kerol wala wada ma fodde kari en kari en hay sindo ko madina or madina gounass tan biyeno yoya en yona en do on darte do hejjene fof ala ko hal non de biya Senegal fof anani hay su madina tan biyeno lam guubi jabi yo mbadda ka kono kambe madinaabe dum ko mbeta tan ko tare sabu gori keddide ko wayno magal en wala mawlud tawa wona wala ko nandi hen ko hen tan haadi dum don en Allah hokki en dum baade en jahan rawane ala ko bonnen en hay hunde so na ko beete meden kadi ko goja aduna o fof dum kam hay gor haranta goddo na fami defta kali nde je hadiseji kali nde je serem be kali nde je nde je kam kam batuni matan yoni ko force wat tekere e kunu ko ma na haade mayda fof ala maslaha yoni ko force so dum bela dum meta dum do ko wana hala cerdo wana hala Allah wana hala annabi wana haybati ko mbade tan tekke kunde mo on force so dum bela so meta tekke de on ganda ko chofe dombi ngon on ganda ko kudi ulido ngoten odon mabbay kunde mo on tan sa hada mo fof de hada mo halugo na fat bandirabe bandirabe on wonbe cagal Senegal tinne ngatira kilaji modon di kono namde nobe hol ko biimi biimi cerno jemi rama yo wadda ka onon nami nobe holko mbimi e communiquer he wala e telephone aje mbimi ko cerno yami rama yo Daaka laamu dacciti dum laamu hokkiti dum ko kanyu wino Daaka ala wala dum do ala na jabi non jabani cerna jo barki Allah laado barki Cheikh Namati Jean Sarri radhiyallahu ta'ala na e do wuji mo jube do wuji julbe fof joni yo Daaka wade kon non sardi taw ko e leydi he tan goddo gondo cagaleedi gina bisaw gina konakiri mali senegal murtani be do fof kala mo ala e der senegal yo yet e kongolam non bimi so tawi non jarabi hebi goto meden andi so tani bone en taro katani merato ko donchowo bone sen taro katani merato ko dunchowo nandi so bone taro goto meden su yam goto wat ko faate dinta wiere koyim wadi to wona jihadi wadata wala bad bone rewdum tonkis sahibi li bagasel ma dawe he turare to senegal to mbele Daaka ne taw ma ton ma dañ ko taw ma ton jejjita Daaka sa salima yamiro Allah en laaru urum de ko Allah yamiri yan do fobe ya ayyuhallazina amanu atullaha wa atiur rasul wa lil amri minkum onon julbe be gongden be Allah be do fobe Allah en laaru urum en laaru mudum sallallahu alaihi wasallam wa lil amri minkum wi ko amanu onon julbe be nde to de keri Allah di dofte de Allah dofte en Allah sallam e lambe modon jeyaabe e bon wono julbe be wona lambe kefero wona sengor wala ojis wala ogin wala pol wala dum do fu ala hen kala lambe kefero wiyaka yo juldo dofte mum ala hen wulul amri minkum taw lambe modon be kanyum en jogi kayfiyaji modon enen balla on e dineji modon enen balla on e gede modon taw koy modon wono julbe be wona lamde kefero wala yaj'alallahu lil kafirin wal mu'minina sabilan Allah wadanta kefero ko en nyaawra e dow juldo ha maaya na nyaawanta dum nyaawori mudum joganta ko dum diina mudum son jabi njeedon badon ko Allah yidi badon ko rasulullah yidi badon ko bandiraami yidi badon ko on lorlata bone yoni tan e rowani biyano biyo ko cali hodde na wal gase geewiridi de ciaro yamir gor fo yo hod ha
won hen cali keddi ton e njidi artu den donki njidi mari donki gallaji men lorli lorli bega lorli won botombe anani mawdo non wor jabu jengol labi didi njede njede tan njede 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 anani tinde njede diide wona tan koy fimdi yaade ma e jooda dema yaade makka e waziya dema fu yalla jogade gonga tan jorto moji haydar ngatira kelaji modon di daaka yamirama en wadde kono ko goddo e der senegal ma dañ goddo e der senegal kany hoor mun yalla dum tawandu fami sabu yidi ofsar jemiroje dum do man baade allah allah hokki en o do hurum hokki e juldo fu o do fartangi wiya kata wadani njeten allah jamaaji di buri tiddi onani jamaaji di e jumaaji di buri tiddi e daaka o ndiyado woton jaawon jahani njede odon do odon kidi dandam ne do gondo fay so lakaro don kidi jamaaji di e jumaaji di waktuuji allah di buri daaka o tiddi onani ndiyado woton juul on juulani julno bo hen be ala ko ala ko cien jamaaji di e jumaaji di buri daaka o tiddi njede njede wor kemne hundo do hebani wor njehe kade bor wonde fodde ata na bo jam tan dare he na to bo ir fo yo kala do jam dañi ra yo wadi jero bandira bum dum tan wayi yit mi dum baawu mi yittinde on kade ko do do xaran baami haade modon ko heddi ko njoki toro mi joy mo son jabi fa maraba son jabani la de nan don woto jina do basela wala ni ngal do demal ko ni njafu don ni ko wanda dum ko boneji mi be yoji aduna di do bosel da foko musiba wada to bakke heferebe wana to batte julbe wana to batte dan yankobe wana to batte remobe wana to batte awobe wana to batte aynabe ha jofte ay nyala bani hal pular en hal pular en ngone foko bone jigi dum en ken jidana bandira men ko en nyaganaake Allah bandira meden ko en tinani en matani ko dum de woni wadede hal pular en bade footballuji sahi mali mbi awi fulbe nana koyne nana piye sahi gine ari jasi nana piye nana koyne sahi senegal ari jasi lamdo hal pular lami lam hal pular dañan ton jam ñana fo hal pular dañ jette ñan jette e radio ji min hedi debbo goto en waajo almu bi jaltini yo jalaare ne o wi yeltobe degguñu tuklor sax ndo degguñu wolof sax o wi almu yeltobe degguñu wolof nanan hay wolof mare wolof ko dangal aljanna wala wala en julde wala sona fasige julta wolof duorta ko wolof no hal pular en beedi hal pular en duorto wolof wala julde julo duorto hal pular damgal pular julda dum daawde modon kiefril senel de julno pular ko gagne ko gasien bone simina dum ha on be amon doftal en lanum kala ko ne anela do lawi yon bi kala ko wadi yon bat kala ko addi en tongo logo yel en yah ton yah gaani addi yesu ji wala godum godum sona fasiga gu nafiga sa wadi ko mbirda ka fasiga ka fasi sa wadi nafiga gu mbirda ka nafigi sa wadi kiefra gu ka kiefero kero ala ngol kay ngol o bi ngol do alay sagu do tan debata sari di jam sa woppi dum tan dañ ko dañ do ban dañ ko na hay dar godum ala anani na hanga yaware kay ma taw ko iblis tan en yawa yaware kay iblis kay en yawata na kono kay gañ do lawol cheikh nawati jani kay na won kay fir'auna burdum gañ do lawol cheikh nawati jani na won kay iblis hay iblis burdum indi gagnou lawol cheikh nawati jani on fir'auna buridum fir'auna kam jamta jangta may qur'an en halde je na ana jangta kay qur'an jogan jangtire qur'an ane lawol ti jani so woni bida na ane a wawa itudi ba ma wawa itudi na baban ba ma wawa itudi na hado hada hadi a wawa itudi e dow non kongol ngol kolan mi dali ngol kalan mi dalilam ngol na a wawa itudi mbimi ba ma wawa itudi baban ba ma wawa itudi astaghfirullah ha yo madin baamu bama wawa ituri salatu ala nabi ha yo madin baban baamu bama wawa ituri la ilaha illa allah sayyidina muhammadur rasulullah ko dum do woni lawol tijade kala mo baamu wa itudum fa marhaba ni maram 46 85 49 80
46 85 49 80 mi rokkirani on nimaram o pour yeyde horam walla wasade on walla burnade on dokkirmi ko pour jiddo kala ko faamani e ko kaalami ko yo namdi tomi namtomi ko fodi namdade wana non namdo mi me gayna mi jabo dum rutto e ko jabi mi dum ko ena wada hen silgu bilku en wi ena sato wala tay namdo da tan ko adi andude mi namdi mi jabi mama a faami pamata ba biakam Allah jaram a jaram sa faamani biakam kari rutto do dum faamando mi rutto ma haade mi faami fu be dal mi ronki faamde ko biida ko kono taw wona adu adam gede godde adu be bi be holben fasigebe heferebe nafigebe rabidatul ulama rabidatul juhal rabidatul sufaha fasigebe Allah hudi yaddobe lawul sheikh amadou tidiane radiyallahu ta'ala so tawi lawul sheikh amadou tidiane woni bida haram dido musabaqa atuji batedi e radioji murtane adun he fu musabata qur'an bido bur harmudi ngala sallam wali musabaqa musabaqa woni dadu ndirde e fu ndirde wadde ganya to tawi bimi lawul sheikh amadou tidiane ko bida ko dum do buri wonde bida musabaqa qur'an buri wonde bida bon bi astaghfirullah en werno salatu allah en werno la ilaha illa en werno sheikh na abdi adinu yim poti wiri tan poti wadde won bi dum ko bida musabaqa kay qur'an e jangerno sahaba en jangano musabaqa meedi wadede zaman sahaba ben sallam o cekat musabaqa dido badde teedi murtane la kay senegal arabie saoudi fo dido buri harmude lawngol achemina na bida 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 lawu sheikh tiyan ko tey woni bida hande woni bida jang woni bida jang ha ma yon ko bida o mon ngitra bida mo an gadata ko burdum ha e zaman sallam hol musabaqa gon bannodo nabi sallam medi wi sahaba mud musabaqa yo wadi hol sahaba bi musabaqa yo wadi hol habru bi hadisaji bi hon meddo wadi musabaqa tuji gele bukhari ni sayi abi da fo kambe mum no potiri hol meddo wadi almud mum wadi musabaqa tu wona fasiga gal dembalal bi do wirdu ko bida ko bida kay musabaqa tu ko ni musabaqa tu qur'an bi mbele ko bida wala ko sunna bida kar mudu en kay yettor don nga ci minana ono nam tobe be kala ngol nam ti dum hafel lawul ti jan ko bida ko natan ko puji dan noy bayla fi mum basse fi mum basse kala tan en gol mo ndel nam ti ka hafer ti jan belado yo jaggu yo wirdu mo wela yo cekin ladde ni fati mi hali go mi hali tiddi mi hali sapu sa de vela jaggu sa jaggu no wopi yet sa yida wota aybin wota biscuit kol ko addi yaade ene hayne ene namdo honde bida fuddi honde buri atugu taw dum do fukku mara boko merode maydo mara buga ko merode maydo wana merode maydi mara buko merode maydo ha maydo fi a cekenawl wana dum ko ngandi joom joom man andi ho joom ha bada namdo holdi buda fuddi honde buda haadi nangam nangam dum foko joom wurtu damgal makay ko yidde andu ko wonda ha mbi ala wuti jani ko dangam nangam ha babbe kede cagalma namdum do namdum namdum do e namde meden nyande tan garde be kala bidaji kolde fuddi mi halede fuddi pural mabbe e majjere mabbe hitete mabbe malkus mabbe njaabi mi bi mi bida fuddi ko nyade nelaado sallallahu may ko nyade bida fuddi nga sallam hadu maydi yimba dano gori njula nyade nelaado sallallahu may gori ngala anam sallam ko yimo dal mabdu do jodo abakri dadi ko juli do silmini sirna umar dadi ko juli do silmini fasik goddo jaabi jaabani goddo namdo do wona namdo dum modi ko fasik goddo jaabi wi mo yama dum do taw ko nabi sallam yamirno e halnaani mor nabi sallam wayi amir abakru wa sa yettide sahabbe dani ka majjere hitede wonde fasik burta do ko do abakri darto firta ko nabi sallam wonno e ngurdam mudum tan nabi sallam yamirandu dum ni nanno wadde mo wi bida ko jida ko nela so salam bi ko lu motesen bida tun nam bimni tawno kon huuda be be jahiliji nam o do hadith goto mbiro do njurimbe wa kulli motesen bida tun nam ya yoy cherma wona do hadith so duggi on gara pechon nam ko jiddon kalon ko ngadi goto wa kulli motesen bida wona do hadith so fudi o moy di dandam de nam ha ndene
bi on fuda bida o mam faara ngene ari tiagal mum ko di ko ya jew def wa iyyakum muhdathatul umur ba inna kulli muhdathatin bid'atun ko do ari fotu kon ben way kulli bid'atin kulli bid'atun ye ko tiagal ko taw mi hala ni mbi mom nyantan ko nyantan kadi lumtu ngal wada so tay ana de giasman fasi kuda do ari mbonde nela do e ustaz ma wi nela sallam yamirun abakri wa wadi bakren way wadde nela sallam de mar abakri won wasa wasa yitendi julbi dum nanni ha anaga nela sallam o sirranno ko neddo goto sa anda abdullah ibn abi huzay fadal yamani sel sirna usman ibn fasil an nabiy sallam sa de tesko yawm khandad de hefere be dendina ko be loy ko be leje nogas e jetata lañul kam fo mi ngandi yande e madina be momtum lawul gotol to suratul ahzab ya ayyul lin amru kuru ni'matallahi alaykum iz ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam taraha dillere wadi onon hal pularen wa bi onon jubbe ciftore ni'ama mu alla wadi non nyande o do nyalama kurukuli baddi leydi e dogu e asman fo irdi fof benno ki ande ko watte watte nabi sallam eri o do gorko abi huza sa fal yamani wa wi hol e modon jahowo to yimbe to dille nan ton kewi hay goto ja bakki wa wi hol e modon jahowo to yimbe dille de ka adana mi ton khabaru hay goto ja bakki wa wi ala e modon jahowo yewanam be de do dille ko ngoni ha timilabe tati hay goto ja bakki abdullah ibn huzayfa al yamani on warno bamum nyande bagri sa anda wode gilli mun anas sallam nala sallam wi mari abi huzayfa al yamani ala do wo yi modum ha ana za ya rasulullah nala sallam hebiti bi mu e adana dandam gele jamma a jabaki bo nala jangol hey ko nala ko fuf o musi pre ciudaji makko mo rung suudi sadi halu wala musudi bi mu ya jiawanam yimbe be o gore nabi sallallahu alaihi wasallam halani nafi gebe nafi gebe madina sayyidina umar en kala sahaba su fini arato makko ne sallallahu alaihi wasallam mayde wiyam ankam ko ne la limtanum o mi anda halani o wana o min wana chakto sirru sallallahu alaihi wasallam fadi dum dum non so tawi haqqillaji kudaadi di Allah hudi mbi e ko nelaado sala ko juula don ko e o halno ko abbakar kanko e mirro abbakar wad mbi mon penni Allah fenni on fenni do ngummi don fof e to padon fof e no gurdo fof e no gordo fof Allah fenni on penni acce sa babbe ndej so tawi abbakar en fonno en halano dum nela sallam halino dum ni sirna umar en sirna ali en goto fo laawi wi kala bi nela sallam mayi ko don barata dum ko ni barata dum ko ni barata dum walli ja be sid go sadaka behi gongan tagal kanko sirna abakri li managal makko ngol o jaabe no hefere be be bi nela sallam yi do arti e jamma he wetani woyi mbada gongdum mo ko buri dum adum wer ja be sid abakri siddigo ja be sid go sadaka behi nyaato jaabi kongol gol man kana ya'budullaha fa inna allaha hayyun dewanodo allah fofu allah ina wuri ma yani dewanodo annabi sallallahu alaihi wasallam mayi allah wa ma muhammadun illa rasulun qad kharaja min qabli rusul wa salam sayyidina umar wi hani medani yejjitino ni jangina odo ay hakilaji man dey ko halimo de do de ko yo mo don halande bi rasulullah ko ni bi bandirabe so do namdo hundi yettedo laabi njabi don ko laabi mbason yade sikki mbason yade kal so tayi on biam on peni wala on cheki mbason metindi so tayi anamdo neddo namdal fewna ha fewa ko yi e ko nani ndudda biya be mbiti ni ustaz maade bondorondo yu man yu ustaz min balal ni hal ustaz ko cheki ni kam ustaz ustaz on hay kalimatul arab gonne do jetta wut mi jetta tan di mudder ha maade bond sopon on ya do lawo cheikh namdi jambi mi wiyani on hay goto meeda nande ni mbimi no cheerno wahabe woni wala cheerno goddo woni hay goto meeda nande a sheka mi yad mi meedani biidi cheerno goddo woni hay goto ala men wi dunde mi halata hunde e din l'islam mi hala hunde e sunna odon telefina mi odon namdo pour yeddi o dum fawi o dum nantu durdo tidiane bismillah murta tidiane jodo so dum ala
adu dawri sen nga rewdo don dewata o men julwen gor fof en ha nangude demgal mudum nanga diine mudum yerna fimde mudum yondino edo woni do wasa tonde hay goto on pammi mi hadaani min hay goto wadde cassette mbawa mi ala on hatan mi ala on den dole mi hadaani hay goto halde diine sada halde diine hal diine mo yidda halde kono halde ha ngayna mbiya kenne kaari wala ko kaari dum har mi hande kala battu kala yidi hubbitaade ngumdam en weedi burim nantu jiddu haade diine fo yo hal no kalde mi jofata ko inde hay goto wala ko illa neddo jaabimi mi kaari jaabima min sen yidi on wadde diine mudum en yidi wadde kessa yobat min ko badan mi ko wana an badan tum wana sam badan wana dem mi wadat mi namde wala mi hala ko woni adu an kuccita to njabo dam badu ajibinde wala badu ajibinde yuma botum nantu neddo fo e gol badu kasser mudum wi ko an biyan wala ko an kuccirmi mi wondi mi nyamtata ko yumum nata ko wala ko yumon yum nata ko wadi nan yumum wayr nan yumum wayr nan girnyal sudda dum woni jam mi halan ko heddi ko tum burano wel demgal buran war yeta nani jese men nani bad kaset mami hadan goto wadde kaset bad hala mami hadan he goto wadde hala kono kenna amati jani kelido fu hennu mbi dum harmi hande harmi hande to do bela harmi hande so do meta wadde hande mbi mum pete ngum non webi bad faddi on do e lakara dido fu huccet nani yewtere dislam ko dislam ta kono bonne da ko kala na gandal aduna am do ada e sunna hunde fudi ada hunde fudi anda bama anda baban bama anda ha nam so hala mo duda yedde ade yahay fasigeji goddi wono jogi entrepreneurji kudadi don wi moni namdo mo toton namdo nam toton yo namdo wal goddo pusan ma ya namdo fami bida mo biido no bida dagido bim en woti kuma binnagal mo kay ko don fuddo ganda bida dagido on ganda bida karmudo on ganda bida mojo do kay ko dorna jasiri hadi ko do son mi kulli bida tin dala to kulli bida tin badini watini dum ko hala bida dagido en woti bida karmudo en woti en kali so dum ala anamri manam dal gongal abi wasila mi halni ma wasila wi ma julu jodata ko ala wasila an kari an namdi do sa ala wasila ka kefero mi halal goddum kare mi refta ma hen na juldum ala wasila bi mi faade ala kefer na mi halidum mi haltidum antenneur mi akari jaabi kare wi wonde e sayyidina abubakar siddien ben koy setanobe aljanna jeya himbata na do setanam aljanna wata ko harmi ha balla sene do setanam aljanna wata ko harmi na setanam aljanna kare bad sa namdam ya an ustazil ma entrepreneuril ma ustazil mangel al hudingel namdo mon salam de setan tobe ko aljana paynde mbel taw feri wala ferani mbel ko makko seti wala ko madino seti sote ko makka ya hin nabi limat harima halallahu lak jippi ko madina munawar inna salam de am limat harima halallahu lak wala be ngoli dum odo ngani kaltango jeta bimi on jetat kari fali forso on jetat maslaha ala on jetat so do bela on jetat so meta on jetat mi anda bengo do ko min do am do jetat wona do jawtirto mi wimi mi hadani ne do wajade mara ne do kala ko yidi so do juli yo julu darnde yo julu turbunel yo hal ko mi anda wat e kasen ma mbi ado ne do bido foyi juldu ne do wala foyi juldu wade kasen ma ko amati jani kenne kari mi harmi hande hay hunde ala hen goddo jiddu humpira dum fo bismillah haadi hande mom halani inde mum mo namdaki mbadi jabodum wala godum jeleda wada cassette bi ko ni beda ko ni biita e kenne kari ala hen dum bim haadi hande ko di ko ko njurum tane gacce e hersude won e mawbe ene kedo kono gacce ngiwi so gacce natti tan heegi wat wallahi so gacce natti heegi wat ko karsano mi ko seneti babira mo wi mira mo don wi o don badi mi nangam nangam sengiti ngegebe ko babira mo nanako boni bu maslaha lay dum hay juldo goto mer setay hay fasiga goto mer setay fugal ngel jibina ko gasan jibina wirto bima babaru to ne bonne ma nedi kulata her seta to mi yanima
mo fudda ki wiram ha na da jabo medum bad kasser ma bim neldu bad o juujima ko jidda fo isuna fo hal ko ne je kenne kari na ala bimo fudda do gondam en webi on juulbe jokke diineji modon on sunniyan ko be jekke diineji modon on pami neddo fo mo ala wasila faade alla baade ko juuldo bimi ko fa sigi wona juuldo ko na fige neddo jogot wasila faade alla hay hefre ben jogi wasilaaji jippol maaji non limta jamanyaro kebi burs kebi nanga non fa sigi be so tagi on dutti modon bi lawti yar ko bedamata examaji de ko sun babira mon badi exama wona sunna yumara mon badi examaji wona sunna on badi examaji on jango faransa ra fo na sunna hado an ci lawti jan yeyet asum mi jer ni so kalo wala bi gudd wala wona jedno wala bi gudd ha jama la mi ngandum ko mi yennani kadi mi yennata gando mi aybinta gando mudda gando ko ko jogi ko kay accete ado mum ha dani bada wada kasiraaji bada hala sa bi kab kala nangam nangam awini awitini dum yo hat kadi mi nyaagaki kadi ko farsi nga chat mi nyaagaki mi welnaaki hay dar ala hen ni foti le kaji madam anani so dum ala fatimata bint wuri cagal annabi sallam ko le bijego ko gos ke makko fuddi suddede wudere dum ne deku bida gos ke makko fuddi suddede wudere gosi fadimar bintu ko nyaani hen maydo fuddi suddede gosi mo fuddi suddede wudere te juli mo himi jeedidu ko kadi wa ko fuddere gey o may ndi wete goto sa babbe jultak nyanden oto min jiido wonan ha yontere min jeedo juluude maydo be ngone wiri yo gori jeedi limti yo gori jeedi yottimo gori jeedi dum on sunan man jeli na ha wona bim on sunna mane joli so maado dañani gori jeedi di wori mi jul na ene gas yenden na do na gori jeedi ha na gori mbar joodi mbar dari e be lima timmi jeedi timmi jeedi ono kam kwal wi onon wala ko sallam wi onon na ha badri uhudi fo ne sallam dari ene juula fof kala maydo gaddaado goddo e makko dari be goddo don tan juulata fedi be songi ngara julde so di mbasi ati julde wiataki ma gori jeedi tim wala ko nande ngay so kalton ko anani en kali sayyidna umar kanyum kanyum fuddi tarawih yamiri nara sallam wono dum ko jammaaji tati watani sayyidna bakari ari woppi wadani sayyidna umar kanyum wurtin dum o do nafile korka mbaten dum de wada ko cagalen laddo dum de ko bida sabo yamiri ko bay ibn kad ga yo julno yara sallam wirti yimbe en julen bade sapeji wobi ko ni matil bidatu hadhihi tare o do bida yi bida mo jara bidon kangudi ko tare ho o do bida ni matil bidatu hadhihi tare o do bida yo ala nurdin gabri sayyidna umar no nurdin neri dido jamaji ni biron bida mo rawdo jangi ha sayyidna usman kayme remako de ari nodina ar ngono ko tati kanyum beydi hen nay bolgol kanyum beydi hen nay bolgol wala sayna usman anda sunna biye ko bida o do bida kat o do bida ne moji dum ko en kali hayna la rasulullah on kali hayd qur'an alkarim rendina ko cagal rasulullah won bida ne mojani kon gon mojani bi mon mojata halakar do ummi don mojata do pardon mojata ngum do ko do boni gondo ko do boni pardon ko do boni sardi on non yeddobe lawr cheikh na jani ko bembi mo yedda lawr cheikh na jani wiyani biyan dum ni mo yedda lawr cheikh na jani wiyan dum ni mo halan dum wi miyan dum ni ko nam di do lawr tijani bele ko bida ko kanyugo bida en jaggi hen jamma yaram ko o mbi mi ko dum wiyani na afam ko bembi ko sembe de na bi shahadaaji dido en batton nangam en nangam yi jere fati wal bi dido mahadaratu mi wona gonko bida wala barke ha nabi sallallahu alaihi wasallam setani isaaba mum hewani hadi setnaari ko abdullah ibn masud danjo nabi sallallahu alaihi wasallam gede sappo de sahaba hay goddo nyaani
o wi kala e modon jiddo jangudo qur'an jippori ni yoya abdallah ibn mas'ud janguya ton go muaz ibn jabal o wi a'lamu ummati bil halal wal haram muaz ibn jabal o setani wodum balla o mi hale pular buri andude e leñol am fof ko dagi e ko harmi muaz ibn jabal gorko bikeedi ni ana ni fannu biitaadu faraid ndonu way ko aqradukum zaid ibn thabit buri on baawde ndonu fof ko zaid ibn thabit woni tar gede gorem fo hali shahada yikadi ko to woni abdallah ibn abbas medani rendinde batamudu be bad examaji imam malik medani wadde abdallah umar ibn khaddam medani wadde amr ibn al-as medani wadde halum majarra de nangal sahabaabe hobe wana bukhari wana abu daud hay gor on bardo yimi gulani onon wiobe gor fo fuude bahil mudum ngel gaska daro en be sunna do mbade mo hadaratu ci fodum fay so min dejo ndejara gor fo yu hello ko mudum dej raju mahdharul qur'an nando ko hal pular daro en hala sunan nisa'i abu daud hala ko demgal arfe no bindi ngori yumum nanta bawum nanta minum nanta kawum nanta dum ko nafi ha sa hala an nabi sallallahu alaihi wasallam wi nangam moral jiri a su korije mananta dum ko nafi wona ka jeedu din ma nyama ka chukinjel an chukinjel fasigel ngel ada hala na dine bandiraabe jaran bandira mare nanta ha amma so tay ko bojjam eto hal pulare to kay dum ko feyi mali nantu won bojjam bi mi pulago e hal pular dum kay fejankini so tay mbe nanko hal pular lamima ngale yon mudum en pirtama nyandel don kedi hal pular lamima dina l'islam nan wi en yabbe en ubbe hal pular en putin gitene dara so wiyedi al mubbe nawi yo al mubbe gitane yo al mubbe jangoy meccale no bur alquran karim michal buru dum min karata min biata min jaddata kon be wondiri allah al mubbe be jaltin don be jogodo jaltin be don bandira qur'an karim musiba allah jippintay modon o en buri corona bulis bandi on musiba nganta dum on buso ngan wa ma ya'lamu junud rabbika illa huwa hay goto andata kunuji allah sona kanko omo jogi konuji nana keneli nana pundi nana churki nana ndiyam nana foko diin o nyojjata e modon la ko bawdon hen sana ne pikir dum do pikir ko na bitwala gurum wona hendu bagi yato bo mu ad e yimbe luudu e ko allah halkirno ande babbe yimbe ande babbe ben beko den pikira jalo fayi mudben ko diin musibaji jippoto e modon so ngopan be do almubbe kada ngopat be alay sogo almubbe njaltata hande njaltata jango nyare fo odon bi almubbe bonena be do leydi ha mayru ko tan bon o leer al mubbe bon buran yum won buran yumira babram buran babiram mun kala modon al mudagal itay mudum heddo kar mudum bol ko gitan ton dum e do holum al mubbe yo mon jale kon yo njaajere al mubbe won njaajere wor njale kon ko non jeli ni ha so almudi yono sa way sakusa wa wuccino le njahabol mad don en don hani hersudi yidi bingel mudum e en yelo ni dum yodani e be kala dum e jor fankor mabbe min badidi mi ustaz o ustado gile jibnaka ustado ko gile jibnaka kanko dewal ngal o mahala modi gabbul mako no pompal musni mo ya ben nanata doguñu wala sax almubbe ni so almudi nana wala mare wura wala bo sekini wala bonde jogor arde e modon onon darani be onon fedde darani de almubbe walla odon pirta dudde bonde jogor arde e modon mi wondi o mo buri corona virus labi temidere bonde kono biri onon dar onon dasa odon pare hopital uji bi nyabuji garu wala musib garu on jetadu saka gandon on pirata ala mumto ha labi ala ko modon mari so tay won bi yide biyum ene yelo ni yodari yi mari wumbe yeltobe dakarube e jodi be labbe be ko mar taj marten yidi mar wona mon yidi koygal bawm tan yana yelo woni yidum
onon wiibe non on wiibe almube ko non bim mu yan almube mi yandum on do betto yumira mo ni jodi en be fi sabila ngir yalla e talije fof taw jogi be mon jogi bandira mon madum nan yodi poko almube ko ran jidon almube ngo pat fasigi yeji don wiibe ko crmbe hudabe balla hudi Thierno Dakar kon nyammi don jakatu e kecek kon nyammi don pompal mus non men don bor bon don wuteji ndiko don gasoil be serigne bi serigne bo don bor du ma ndew do en keddi kouti me en doga so Allah jabi umade fouta wala umar dakar en ngare fouta en ben chompa don ko wonta ko gassara ko medal sompere jogoran wadde dudde gonde fouta barke barke gonde fouta ko fouta ngodi say do ngaboro ni don pego tanira mod jangde fouta barke Allah barke fouta sayno on chedon neska kon gon kon dakar hay so gore modon jibinama to adate ga fouta jang kon on yaware modon fouta ko be yaware dudde fouta ko be dudde fouta ko be de ni tawdo babira mon ko ni tawdo babun babira mon ko ni tawdo ko ni san dacci tonde on Thierno Dakar mbimi felaki kala cerel latangel e dido mbirabe to uluma ko rabe to fusak rabe to juhal ko fedde hudande fedde aybube fedde sukunyabe fedde fasigebe fedde nafigebe ndari mbi en prita qur'an karim en prita dudde mo daranaki dum wiyandum dari dum kwan bimi ade bamma fu bimi dari ni du firtire bimi didu furta de en firtire ecole aji bimi bimi ko a firta bamma firta dum a wawa firta dum bamma ko don tay ko don daccata don tan daccata hay hudu goddum ala hen on goppa defter alnde goppon kadi almube fali force mo welaka jangi dalu fo yojodo mo welaka sakara mo yojodo bana gardo mo don wonan bande albu no don do na ha gambi ko gasi non hen on koyani yon fo batti limtude ma bi gelende on don ki serde ko rabir ye hino hala bi nyar fo en art kadi ko ko artat tan ko rabir ko seeda e ko jogo e ko Allah jogo ardu mo don ko yewdo e murtane musibaaji garoji on ganda Dakar gale yina perta benana ngoy ndiyam jamma nyalaw benana kura jonga jamma nyalaw ko yarana buri do be ndema ha ngayna ndiyam ara firta wono won be Dakar be ko den lepte ko don sabu piyaado fodo ko ta ko Dakar so tabi kay on dinna tousse modon odon ngadda e fouta wala do ngadda e halpulare mur sona fasiga ko kuda ngodo ngadda sakon mare bido gono modon nebam yimbe tawon yimbe en debi gese mudum en ha ndari jotton katara balaji pirton kon he fere be kon fasige on vadmani be ngona julbe hande ngona julbe jango murtane Senegal fo bim hoto neddo tawata neddo en miskino en jogi gestel mudum ko hen wuri na hay sindo ko gesa bamma wono la bamma jeno ar biya do ko gesam kalda ha kawda na kono kay jabeeri kay tawda ene dari na acu ha jom soya ha da tan mbay fere la e ko nandi hen dawali jeton katara so na kefero bi kefero fasige bi fasige gummi do fasiga go mo jogaraade wadede barke be Allah jogori halkudi tawa gese ndari nduga dum bandira ba mare mani si do ba ma remna ha kutol mudum wari akir afirta ngese jandal an fasi kuda do si do ba na bamna jabunu ha kale mudum bari mbimi afirta ngese jandal on fasi geji kuda di udum bel islam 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 ko dum wi yo gurara momta yo gese momta yo jelar momta dum do kusuna ron gandi sunna wodon gandi ko Allah yido on gandi ko wodon ngadde bidu gaajo do wodon tuse himbe yi ngaddon kadi kartar bala yo momtu ko himbe ngurano hal pulare mbattakilaje ko e modon mbattakila on gala jurbotodo on gala jafatodo on gala ballowo ma dama ko ni ngurduden ko ni wora wotamina ko mum wonno sortirgal meden ko din l'islam sortorgal fuutan ko be sortal gar hal pularen du jey fo ndada du jey fo ko din l'islam sabu tedugal dine o yada no be meden e wudo dine eden jeewa sortal gal kala sortuden fasigi ar jeyado meden sorta ko ngal goto men mbada fedde be ko dum do nafata ko dum do ni en dewa Dakar mbada fo ecole aji mudben rabida ga lakara ga ecole aji ga ndeke mere to ga ko fuuta en bonna dudde fuuta ko on Allah bonnata Allah bonta ko ne fuuti ko barka gondo fuuti Allah bonta dum kurum gondo fuuti Allah bonta dum ummani dum ko on Allah bonata
ko taadira bon tay e babbe mo tan taadira mo don tay kon Allah bonna ha ndabbi don demde monde e do diine ngo pe al mubbe to do bela ngo par so do meta ngo pat a fami dum hay hunde ala hen cilon yo buki jaw yo bukil mawri yo laakar yo mbimi ko hay laakar on kebata firtude fuuta on baba babira modum pirtano baba babira modum pirtano on baba firtude on pamdani dum on pamdani firtude ko ndari don ko duude fuuta kubatan so de balaso bedado walli almube famata ba mo welaka qur'an ko jangete tan halakar kadi on gonbe ton be ko furti jangudo ko ndani fu ganja on dani ha hade dar don ala modon dar fodo bena jungu mudum en dadi goto furon ko on halakar on dajara pebat maruji nyamete teddi din tan nyamete ga di mbadi hon ton do parnor min en dokkar ga gertode wala bambi amen wala dawade men non fasige dambali on kamay so yidi yito rawando njeta min so rawando ari en tanka min nokka longe ramar min dokkan on fasige kudade gontode on yedda wadi dawadi hono modon dawadi hono modon wodon jeddu men ton ton do sakakal musa ko won bi Allah yamir sadak yawri wi min dawal imbir al mur yalo te sagar ko naf sadak ko nafar ko kam tan nafar duwa ko nafar ko kam tan nafar nga cemi jeda nga cemi jeda an alhaji ahmad kan to galiyabe khutba ma min nani erango ma min nani min doni mama min bet min beltani mama an namdi dum bida a julan takusan julda futuro ha ngayna cikku se forda julan takusan jonon bel futuro o selise wala selani futuro ma selladi selata hande selata jangu selata bawo jangu illa non taw futuro mo julda o a wayri julde gile futuro hanki an namdi do koy ko an kaldami kayala do moy illa non taw futuro mo julda joni o taw gile hanki a julano ha on futuro arti on futuro den sal ngaddu ya no futuro hanki o ha yeto don kono so tawi kay ko subaka tisbar takusan futuro a julan subaka etisbar takusan julan julda julda futuro no huma binneji hen biata ni sa juule dental fur baktu jide ndewata ndewata ndadi dum hankada yo batan kono firlita ko wana gonga ha sa juule dental sap ari ade rewe waktu a sifturi ade rewe waktu julde boni ka juule ka gaddo ne julda jonde nder boni e an namdidu ado luru ndere jom sudu mada ha son bada ne ndi modon fa marhaba en hawr bari ko ala namdudun min kalat min wana jodi do rejo mbada namre chorma chotuma ala ko so nam dalma yitima mem tan do gonda fo fedo mu jamma ngay mino ko mu jamma ndutta ara namdo mbi akam bembi bembi wor ala goto tan kalantuma bembi ala won wiobe mi ala hen gotol tan a namdi do biida jom suru mada on luru ndirino fo de lebbi jodi so tati so nay so jodi so jegom wallahu alam hay aluru ndir ciagal dum non Allah wadi e der ko luru ndir don ko woni lebbi joyi jeegom ha burti do debbo en elotono ciagal dum pilida serde mo biida mbeto o mo edino walla edinta ko pour lebbi jeegom di ko jodino ko lebbi jeegom do jodino di a serano mo dum ka a perdi tan a golani kaw may mer bela ma gonno ko an perdi ha so jodi mo no dubi didi o mo suuti galle ba makko duubi de duubi tati duubi nay ha joyi ciagal dum gabbirda mo ciergal edda ara sa na mi refta ma hen on luru ndiri an biida ko lebbi joyi jeegom ciagal dum cierda mo bele mo edino ade hiso ko ko jodino ko ala ala hen bimi hay son mbaru ndiri a woppi mo duubi joyi jeegom tati nay joodi dum fof on beldani ha ciagal dum a serimo o edinto dum woni jabulam en amde modon jafodum fami e wasilaji di wasilaji di ha hande wasilaji jokke tan wadde jordo jafodum bandirabe yalla hokkon tay do do sam wuri may be fof yalla yurmo be fof yalla harum be aljanna yalla dandude musibaji be do heftobe geso bimbe keftobe nguraji yimbe e kon do cierno cuku nyaawon tan kon laamu jaggi tan hankadi en bonna fudan ko abe kala ko waari haako mayde hen kala ko wari ra ha ko mayde hen wana kala ko wari ha ko mayde hen wana ko wari kala ko wari ha ko kala ko wari ra ha ko mayde hen
onon biiram kala ko wari ha ko mayde wona gonga wari ha ko gojdo ala ko wari dunti do ga ko ha ko ko warda ko ko wada hen ko kala ko wari ra ha ko mayde hen o do bone mo jahatun addo yande ko ciudi modon surtout onon bi sere mujube ko non bien bien bi humam bindi wal bi galil ala ko onon bibbe mujube bibbe zuwayen dartobe ne yene juurebe kala ko alla bonni e furima alla bonnu on bonnana on ko non tam bonnanta wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته زاوية جنة من شر من شر أحمد جان ألفا محمد سليبا دوما توين شرنا هذا ميدن إن يلوم على ربه هسه قد أسأل جبي السلام عليكم